yabe Yima sare tali rabe Jamba rebe fulbe ainabe Jatma sare gallum kobe Ndi mabe farni be awobe Yero yabe Mi jarma yara dande fonde Nde koile enamma de sabudu nga koje Daringo jiri jimi ekelle Far ningo aina pe ngarde sipobe Daringo walo taki gelode Nuku agabe Billy e iri hipobe Lumbingo taki kalu sare lawa kobe Yero yabe Mi yima sare fulbe ainabe Lumbi nobe kaule wakodur nobe Faiti nirobe botere jamma or nobe Yero yabe Kanuku fulbe laptube sipobe Ndiyam ekosambe ngwana watobe Diro wo futuro nudinali naebe Oljo wo menali gurluji ekunali gwaleje Jom dingral hakune jara echambi nabe Jofano chayiji elta nidi birobe Nyalduji esagatabe jofa esoknabe Tenge tebe bigi ujiene tebe Rimbe yiti nibe nyalbilamdi tortebe Yero yabe Sagatabe mada ko beube Yanjube faibe far nibe Chayale nehobe tagaji filo tobe Kukil fijirobe Guribali wadobe Esukabe rewbe daribe yebobe Muribe birti tipi karaje sinkibe Watne jamanaji Tupi jude e kwaide funibe Fabobe lolobe Ustule veinobe Latiji bildi vichobe E ainabe jarotobe Yejotobe jaudi hirsobe E uruti guli sarobe sakobe Yero yabe Ka uro galum kobe awobe Nda waji edaniji warobe Chili, paddi, chafdi, e chupeje lirobe Aliji, gitche, chide, buti, kwadali buna watobe Altungo remobe, kisiri e kindi tauto lirobe Nange hore, rimbuji yokonobe Tindi be kwalade dandu wadobe Gonyande gada uro tugude sokobe Edade gelode hakune uro unobe Ero tobe wanirabe warbe lolobe Yero yabe Maube mada ko dini yankobe Juldobe, juldobe, dente wadobe Kumuji yamirobe, changarte hadobe Wajotobe, ada ebida hatobe Yero yabe Hanki awudino maube esukabe farnortebe
hande a wodi jangube finbe safribe nyaw humam binnaago faayo dinde pinal e gandal daraniibe humam binnaago habotobe ngalu e gandal nyoraniibe fodantobe bamtare haribe yo wuri yaro yaabe ya barke nulaabe teddube subaabe amde jeetati jeena buru itaanu ujunere e temede jeena chapande jeetati jeego to aanyam yaro yaabe do Ibrahim Umar Kane katanti leñol ma aanyam yaro yaabe.